Kiren pirten. Kiren pirten ko yewtere mon yewtere men yewtere yiɓe yaadiɓe yawtore ɗo e haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe. Kiren pirten ko yewtere yaajinde yewtere nde woppani diine fina tawa yewtere nde woppani ndema woppani ngawa woppani gaynaka e fitiram golle kala yewtere gendiyankoɓe yewtere potal yewtere yaajinde nde ganduɗa kala ɗo hakkille ma yaari koko ɓamtata yewtere nde ina wima bisimilla. Kiren pirten waɗanta won ɗum ko musidɗo mon giɗo mon Abdulwahaabu KAN gorko mo Aanyam yeroyaɓe ɗo e haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe alarba kala e oɗo saaha. bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe on bismama e yewtere moɗon wiyetede Kiren pirten mo kala e kala mo fannu mo yaari bisimilla muɗum ɗo e 3w.aanyamtv.com. on jettama on jarama e kettugol. jam hire mon bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe on calminama jettama kadi on jarama on jurama on bismama e yewtere mon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe e yaadiɓe wiyetede Kiren pirten ɗo e nder haalirde nde no hannirta ni. on calminama no fewi on mbiyama kadi bisimilla mon no hannirta ni may gar hen joni joni. bandiraɓe fuɗɗima tigui tigui hono fuggude dammuɗe ɗe yewtere men en calmini mbiyen wonɓe toon to haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe e wonɓe toon to yewte to haalirde men mbiyen hello Facebook kono kadi tengti kadi e ganduɗa huccodiraɓe ɗo yeeso e yeeso no joɗoɗaɓe leeso taw wala koni fandare nde so wona haalde ko en nawru leñol ngol yeeso onon kala on calminama on jettama kadi on jarama on jurama. eɗen gondi ɗo e nder yewtere nde hono mawɗo galle o katante leñol kan Bandu Penda gorko mo Aanyam yeroyaɓe. eɗen gonɗo e bani meɗen debbo Aissata Malow Sy kono ne kadi e bani men debbo Oumou Mamoudou Tall. eɗen coyno ɗo musidɗo meɗen denɗi men Demba Cilel Ba gorko mo Aanyam yeroyaɓe toon to Gabour leydi woni oɗo saaha joni. eɗen gonde Aminata Siré Basum e dendagal bandiraɓe ganduɗa kadi ina jaada e meɗen tigui tigui toon to hello Facebook onon kala on calminama on jettama on jarama on jurama. ɗum noon joni joni ma en gar tigui tigui kaalen ko woni toɓɓere men so weeli Geno. Amadou Thiel Gueye dusate Amadou Thiel Seydi Gueye golle ma jooɗi peewi en camini rendugo kala e kuuɓal bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere mon yewtere men wiyetede Kiren pirten ala ko yajanten so wona tigui tigui garen holko woni toɓɓere men hande jewten koko yowite e jokkere enɗam hewde waɗede e nder lewru Koorka tawi kadi innirte koko wiyete ko sukara Koorka ganduɗa jokkere enɗam mawde e nan ɗon no hannirta ni. kono hande jokkere enɗam nde mawninama nde rokkama gueɗal ha gandanɗa
miskineɓe e tigi tigi hande o so wi so lewru ndu darima tan ɗaminare mawde nan ɗon kono kadi ɓen ɓe ganduɗa kadi ɓe juuɗe men keptani caggal ɓe ngala hattan wawde gollude ngal ɗum gollal hande o gandanɗa hoore maɗa nana kadi naate ɗum ɗon waɗani ɗumen kadi e caɗele no hannirta ni wadde garen yurnitade nde ɗo jokkere enɗam no nde firti konde firti no hannirta ni wadde ala ko yajenten tan so wona jehen toon to Demba Cilel Ba dokkembo konngol o wawa tan yettinde hono kankone kadi yiyande makko no hannirta ni e ngan saga beele mbawen kadi jaɓɓade bandiraɓe wonɓe toon ɓe no hannirta ni Demba Cilel Ba gorko ma wiyeteɓe jaam Allah hiirema toon to gabuɗo leydi almami Abdul KAN assalamu aleykum Seydi Ba Pullo mbaɗɗa Kan fara hiire jaam calminama de on juurama ñaganama Allah moƴƴere den kalema mawɓe galle ɓe halɓe dingiral ngal yewde ɓe fof calminama machallah ko weltare alhamdulillahi eyyi ko yidde tan hollude on tan ene heeɗo on vraiment ene belto ñagano Allah moƴƴere ko gonɗon e gondiɗon fof tigi Seydi Kan hande ko yewtere men kalten ko wiyete e sukara Koorka e nder lewru Koorka eɗen gandi jokkere enɗam mawde nana ɗon kono hande o elle wonto ɗum taƴi enɗam walla mbiyen so wonno ko jokkude enɗam wonto ɗum jokkiti enɗam e hol yiyande maɗa hen wasiya maɗa fadde ɗin ɗon fannuji beele waɗete e kadi e hol feere no waɗirte walla gandanɗa hoore maɗa woppete kadi e hol feere kadi so woppama kadi ko pawata ɗon so tawi a itti ko foti waɗede ko ceerno Abdoul ko kalɗa ko de nden toɓɓere ko toɓɓere mawde nde wannoon aduna hannde o ene heewi ko waɗete ene waɗi baraji kono kadi ene waɗi kadi haa yiye e sikki ala min kam sukara Koorka mboɗo yaadi e jokkere en ɗam kono no waɗirte ni yaadani hen min kam sinno ko sagam so tawi neɗɗo ne waɗa Koorka no wayi heewde njurum ni mo camorɗa saɗa waɗa ɗum normalement hay koddiɗo ma fota andude goto fof foti andude tan koko waɗana ko kono fota andude ɗum ɗo ene ari e dental comme no gouvernement addi tuuse walla yeru ko way noon min kam sinno ko sagam jokkere en ɗam ko noon wayatno kono so wonti joni jokkere en ɗam joni haalte koye radio ji haalte koye téléji han kan dini pour min dal wonti bande waɗi mbaɗa eyyi ko amma noon kadi enen julɓe kadi neɗɗo wawa wiide hoto jokkere en ɗam waɗe eyyi kono min kam sinno koye ko labam hirtanno min wona noon mbaɗirami goto fof mi ƴewata ko heeƴiyam tan mi totta ɗum tawa ko minen taw goto fof ko heeƴi ko cikkata ko ɗum tan goto heeƴi min kam dal koye ɗum ɓuurmi yaadude tigi jarama Demba Cilel Seydi Ba golle ma joɗɗi peewi yo Geno yoɓe moƴƴere machallah a weltanama no fewi ko woni sukkiti bawɗi jamma hande o wadde min mbima tan golle ma joɗɗiya peewi so tawi kadi a ɓuuri fewnitade sa welama kadi aɗa wawi nattude no hannirta ni beele kadi wonɓe toon to hello WhatsApp ɓe kañumene kadi mbawa tigui nandude koye no gadda jiyan ɗumen no hannirta ni a yettama jarama merci en calmini gabowudu leydi Oumar Bongo e ali mum e dendagal ko taariɓe on jettama jaramgol mo jooɗi peewi Seydi Ba Pullo a yettama jarama yo Geno yoɓ moƴƴere machallah weltanama machallah ɗum noon won musidɗo gonɗo e ɓoggol jaɓɓoɗenmo no hannirta dani jaam Allah hiirema Gueɗo mbaɗɗa Pullo ane jaam enen jaam yo Allah waɗenen jaam nden kalle ma mo woni Gueɗo ko jaam woni tani jaam ɓolo jaam e jaleɗe e janggol mo woni Gueɗo e woto noddata gendiɓe hay ka belsigde ko noon wayta heewi jaamu machallah heewi jaam yaari yeeso mi heptinande gacca hakke ala en gandodiri mi ƴettunima ɗuma tan joni e dental Agnam yiraɓe on mboɗo hen min ko Bayal Demba Sow mbiyetemi Seydi Sow gannande kono ko ɗo e Belsin gonmi mboɗo wone maggal tan kadi Demba Ammadi ko sehilam no fewi kam e ndeysan oɗo Sileyman Hammadi en oɗo Ibrahima en foof kanko yalti joni eyyi kadi min keɗo jewte ma kadi ɗe mbatton ɗo affaire
wonande tan rafiji ɗi gila tan italen ha ɗo e Belgique Afrique fof ñal fof ɓe mbaɗa neldaɓe kadi nelde Agnam yereɓe ndeysan ko weltanade en tan nde wonno oɗon ne Allah na waɗa oɗon mbaɗi ko Allah waɗi oɗon darita ɗon darani koye mon darani yimɓe jarama de ñaguete Allah tan ko yo Allah yo moƴƴere yo balɗe jaa yeeso no moƴƴi amin ya Geno adda cellal ko ɓuuri sadde ko nemaji kadi aduna e lakara fof kono oɗon beltana machallah bayal Demba Sow hande lowɗen ko bayal Demba Sow biyete mbiyami ko aten komi pulo kebbiyaji tigi hebbi gonga ɓe ko hebbini to yirlaɓe minen yirlaɓe gondi minen min toon de ko ñaabinayi baggodin ko minen beeli gawɗaɓe keedi yiɗɓe guertoɗe ɓe e hande rogere nde lowɗen koko wiyete e jokkere en wiyetede sukara Koorka hande o ɗum ɗefi wattude tampinde yimɓeɓe seeɗa to banggue dokkal sukara Koorka yiyande maɗa hen tan hayso ko hojo majji ɗe hayso hojo majji tan holko yiyande ma e on fannu sukara Koorka pour amin joni sukara Koorka waɗen noon ko yimɓe ne jokka e nen ɗam kono mballa yimɓe mballira ɗumen si walla pour kadi lewru Koorka nde wonno wurde lewru ha ndu ha tawtuma mo wuuri wona ko weeɓi gonga wona yimɓe fof juuɗe men jaari dow eyyi joni noon kala hen ɓe mbaɗanɗa sukara Koorka pour aminen kandi so hitande wonde ari ɓe mbatta ko hujji hayso tawi joni a arani hay sa neldaɗi ɓe mbaɗa iftinore walla ɓe gara galle mabɓe nodda to ɓe kalton ɓe ɓe gari ɗo hennene eɓe jiiɗi sukara Koorka walla ko mbannoɗa rawane kono woori lewru de darima hankkadi mbaɗa ɗum kono hujjani dal par ce que gandi yimɓe dañji hen loruji no feewi gonga eyyi ko andu noon enen joni kala kaɗa daara Allah walla ɗadir sibbo Allah so watti on de lor tan yarude caggal ɓuuri non de gonga eyyi yarude caggal nde ɓuuri enen noon Fuutankoɓe kala ko mbaɗan dara tan so ɓoy hujja mbattata eyyi ɗum noon waɗi caɗele meɗen aɗa andi ɗanniɗo hay sa yiiɗi wadde ko mbawɗa na dañata ɓe mbaɗnorama ko mbawɗa daccatama kadi mbaɗa ko mbawɗa eyyi no waɗa lor no feewi tawde gonga est ce que eyyi minen de balɗe tan min mbaɗano ɗum ɗo e dente amen enen tan ɗiɗɗon lowɗiddal par ce que yimɓe hannde na tampir no feewi ɗum noon so tawi joni wonti aɗa ɗanni an kadi neɗɗo wawa tan ɗan par ce que wurde hoore mum no weeɗi e saɗi ko wurde e bandumen nde wonno so tawi neɗɗo morlama e baggue tan ne joni serdede ko moƴƴi so tawi noon joni ko ɗum jaranoɗa hen so watti wadde lor nde hankkadi kala kaɗa waɗira aɗa waɗa hunde no watti wadde lor a natti dañje hen Allah dañata tan no wawi ko inde e so ɓo inde ndene so ɓoyi tan ko ñimore nde kankandi ka rewata caggal muɗum par ce que kaɗa waɗa noon natti wadde hankkadi baraje natti wadde wallahi bayal Demba Seydi Sow ko erango wango fayida ngo eriɗa faade renno ngo kadi renno ngo kadi mbeɗa yakori nani faami ma golle ɗen hannis ni yo Geno yoɓe moƴƴere a weltanama no feewi gam yillade e tufde he addude kadi ngal ɗo ballal paygal payodingal tawi kadi fayida o fatita koye fandare fayditanade renno ngo kala e kuuɓal golle ma jooɗi peewi a wiyama Koorka jaam nden kala e magguel a jarama guiɗo Allah no tan guuren ko juuti kadimo ka moƴƴo guurden a jarama guiɗo Seydi Sow jarama salni galle merci machallah galle o fon hettima jarama bayal Demba Seydi Sow golle ma joɗɗi a peewi yo Geno yoɓe moƴƴere musidɗo meɗen no mboyri Kadija woni mboyri cuun gorko mo nabbaji siwol ha toon to ɓokki sabbude saraji kanko ne goram gila nane omo fugga dammuɗe no hannisi ni ɗum noon mboyri cuun saɗa e ɓoggol aɗa wawi tigui tigui nadde gadda yiyande ma no hannisi ni won gonnoɗo ɓoggol he voilà ɗum noon jaɓɓoɗen mboyri Kadija omo e ɓoggol Seydi Cuun jaam Allah hiirema mbaɗa hiire jaam Seydi Cuun allo Abdulwahaabu KAN Seydi Cuun saminama guiɗo min jiiɗi wonde ko en direct e ko hen gonɗa Fouta foof ne heeɗima ko mboyri Cuun to nabbaji sol min noddanma ko depuis Dakar wallahi lamorgo leydi Sénégal gaato Afrique banggue hirnangue albarka ma katante leñol jarama gendi yanke witti yanke darto pamno yimɓe gueɗe ɗe jaruno Seydi KAN Seydi Cuun gurdam ma fof daranɗa ko leñol ngo yalla waddanen keɓen ko to gandema wiya piyasa liggueri toon to Madonna ndeysan gonga galelam golle kadi haala kono ko haala wattinto ko an winomi so tundu fuɗe ɓerde ko ɗemgal fertoto ɗum jarama ñalol ɓerde ko hartide yidde ko diidol so diidima e ɓerde jungo heɓata saka mofta albarka Seydi KAN Seydi Cuun galo gando jontaɗo daraniɗo leñol
amin kattama toon to haalirde ɓamtu pulaago Agnam nder yaaɓe e gardegol Cheikh kante leñol omo hettima mi calminimo depuis Paris de passage e lamtor Abdou Tawsel pour comme ndul mayi dende kettima machallah min beltanimama no feewi haa ko wona seeɗa amin kettoma en direct gaato laamu dawde Sénégal ettama jarama guiɗo ko kalta ko minen to min goni ga hannde affaire ko kalta ko ɗum hannde woni ɓurnam amen gaaɗo leydi Sénégal ga sukara korka sukara korka ga hen wonti ko comme no juuluni ayi sa waɗani ɗum tan no way noon kadi an yalti jeeri ɗi quoi ɗum de ko caɗele heddi ko otoji ma carse o sarsa oto waɗa hen camion ha heewa adda par ce que ɓurɗo wadde foof ɓuuri wonde gonɗo poɗɗo wonde o sa ɓuuri wadde an ɓuuri wonde neɗɗo quoi ayi mo waɗani o kay on wona haydara on wonti miskine on natti yiitede nder leñol he moƴƴani natti yiitede nder galleji he natti yiitede nder neɗɗagal natti yiitede nder famille natti yiitede nder bandiragal dewal walla goral walla e nder galle walla e nder ƴeekiragal ndeysan ayi ɗum ɗum ko ɗum ɗon woni ka nene hulɓini toro sanne feewi kay ɗo kadi foti waɗede sensibilité nde foti bandiraɓe kalde ɗum kalane ɗum par ce que fuɗɗima addude désordre fuɗɗima addude probléme nde wonno so tawi mo poɗɗa yiide sa ronki yiide ɗum mo poɗɗa jaggude sa ronki jaggude mo poɗɗa wadde neɗɗo sa ronki wadde ɗum neɗɗo à cause sukar Koorka ene jeeɗi de hulɓinide woni ga hen ko hunde hulɓinide fulɓe mbiyanno laafa e hoore ko ha ɓeyda arsile magal e ndeɗɗankagal so wontini ɓuuco gayni kay hayni ko weddede voilà joni ko ɓuucoto ko gande e neɗɗagal ayi ɓuuso jiidigal ɓuuso ɓingu moƴƴago ɓuuso koddigal hulɓini eyyi hande ko goyde tan ari naade sukara ko so sac camion ha yeɗi ko on woni hande woni neɗɗo o woni bandiraɗo gorko o woni bandiraɗo debbo woni koddiɗo o woni moƴƴo o woni neɗɗo o woni dimmo o te aɗa ndaara nenam yumma babam bamma niɗani kese ɗiɗi kiiɗata te min dejjita kam par ce que mi ala sukara Koorka Abdou wona lawol ɓoyri Kadija machallah ko weltare mawde hettade ɗo sawtol maɗa kadi ngol ganduɗa so tawi mboɗo heeɗo sawto o mboɗo tawna mbadi ndi mboɗo kadi mando kadi e nokku kadi ganduɗa mo kuccodiran ɗen yeeso e yeeso taw kadi en jodde leeso taw ala koni fandare nde so wona haalde ko ene nawro leñol yeeso ɗum ko weltare mawde kono kadi en calmini ɗon kadi sohnajo sohna Mari e dendagal ko tarima a weltanama no feewi Seydi Thioune machallah onon tigui gendiyanke leñol dartiyanke darto pamno yimɓe gueɗe no jarno min beltanimama Seydi Kane yo Allah yoɓe moƴƴere ya barke Rasulullah indallah jarama Seydi Thioune amin caggal ma ko suude ko feeñi ko noon mbinduɓe to haalirde ɓamtu pulaago Agnam wiyata yaaɓe ñande nanni natirmi ko an gadimi ko an mboɗo teŋtina ɗum hannde guurdigal meɗen duuɓi sappo eɗen guurdi guuranɗa ko leñol ngol mi hettimo ojo mi neldama ɗum won gawdiɗomo tan neldimi guuranɗa ko leñol ngol mberanɗa ko leñol ngol gahanta ko leñol ngol Seydi Kane yo Allah yoɓon moƴƴere an e Cheikh Ibrahima Kar gaɗanɗo leñol jarama Seydi Thioune inde binda alkule kañe kalis ene waɗa e leñol he Seydi Thioune inchallahu rabbi machallah a weltanama guiɗo Seydi Kane mi salmini grand gaji en Madi Dia en kamɓe foof ɓe kettima maɓe noon dendagal bandiraɓe ɓe maduna ha toon to wiya Fiya Sali Guéri ay liggueri jarama guiɗo Seydi Thioune gorko mo ɓokki sabude sareji toon to Nabba Siwol a jarama guiɗo machallah jarama Boyri Kadija bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe Haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yereyaɓe wonɓe toon to hello Facebook ñagamo yafuya kadi wonɓe toon to haalirde ɓoggol ngol angol ɓesni no feewi bandiraɓe nana pugga dammuɗe guila nane yidde nadde mbiɗen hannde toɓɓere men koko yowiti e jokkere en ɗam wiyetede sukara Koorka hannde o so tawi wiyeteno ko jokkere en ɗam elle watti ko jokkidde en ɗam wadde noon hol jiyanɗe men e ɗin ɗon fannuji tawi tigui wona hasidanade ɓen ɗo miskineɓe hokkateɓe wona kadi gandanɗa hoore maɗa hawtade kadi ɓen joguiɓe hattan wadde hen wiide gandanɗa mataw mbaɗiri ko hatine e gueɗe ban noon ƴeewen hol waɗirɓe hatine e hol waɗirɓe kadi saabu Allah e on ɗon Allah kadi gandanɗa hoore maɗa ƴeewen tigui no naftorto ɗen ɗin ɗon no fannuji no hannirta ni bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe toon to Haalirde Aanyam on jettama jarama mbiyama bisimilla moɗon kala joguiɗo yiyande ko fewte gandanɗa sukara Koorka hol nafoore wonde hen e holno yimɓe ballodirta kadi ha gueɗɗe jaara yeeso bisimilla moon no hannirta ni
ɗum noon noddannoɓe en gila nane ena pugga dammuɗe ɗe mbeɗa andi mbeɗa ni noddannoɓe ene pugga dammuɗe tawi won wonɓe ɓoggugol so tawi ɓe naatti ɓe mbawi tigui tigui addude jeyanɗe mabɓe no hannirta ni eɗen mbawi guirbade ɗo seeɗa jehen toon to Angleterre tawen toon Oumou Mamadou Tall Seydi Tall aɗa e ɓoggol jaam Allah hiirema sukara Koorka n gorɗa a neldi walla suwa kañum kam jaɓani uddide micro mum ni wonno ko sukara Koorka haala bandiraɓe hewɓe goram noddino guilnane e tawi kadi nana caggi e ɓuggol he so tawi ɓe natti e mbawi tigui tigui hon addude jeyanɗe mabɓe no hannirta won musidɓe nannuɓe nodduɓe en tawi kadi wonko ɓe bindi walla wonko ɓe kaali ƴeewen oɗo musidɗo ko haalata. Assalamu aleykum Abdulwahaabu a salminama mbaɗɗa aɗa selli den kalema ko mawɗum so neɗɗo yiiɗi jokkodirde e moɗon ko ɗo noddata ko appel vocal walla ko appel ɗum ɗo hennen voilà oɗo ko namdi ko holno noddirta wiyete ko vocal ɗum noon aɓa noddude vocal tan sa noddi koye en direct gonɗa no hannirta ni golle ma jooɗi peewi guiɗo ɗum noon no ƴeewen gonɗo toon to mataw oɗo heeɓino jolde o jarama e ƴeewen seɗen mbawi heɓde 40 leyol kan jaam Allah hiirema ya wurcella Seydi Kane hiire jaam jamma sago men ay hettima yewtere men hannde rogere lowɗen so tawi wonko ɓeyta hen seeɗa aha mi hettima kadi woni beelema no feewi so wan noon ene jeeya e wawde yewtere yewtude hunde nde ganduɗa nde yimɓe goni e mum gonga e ko faate sukara Koorka min kam ni hande mataw haadi yewtere nde ari te titode nde ko noon alay sago tan mi rewa e inde he kono min kam hay e inde he mi rewata wiide sukara Koorka wono cowrata ɗum mi meeɗani teskade haalde ɗum e nder lewru Koorka ko faate sukara Koorka hono no Oumou Tall huliri ha uddi nantinirɗi mum ni udditade andi kala ko jiiɗa ceerno Sadio wonɗo ummi e walla ƴeewa so won garɗo ƴeewen won garɗo e ɓoggol he jaam Allah hiirema guiɗo mata ko Alhaji Ali Ba gorko mo ɗal hay jaam Allah hiirema Alhaji Ali no mbaɗɗa selli Seydi Ba Pullo bara hiire jaam alhamdulillah jaam ko moɗum ni mbaɗɗon tampere tabarakallah machallah Alhaji Ali ɓamtu dande ma nde seeɗa tawi ka kirtiɗo walla tawi ka jarɗo ndiyam a hettima hannde yewtere meɗen hannde ko yowite sukara Koorka hojomaji ɗiɗi walla tati ko mbawɗa tongude hen ko renndo ngo ina fota naftorade mbimi hannde toɓɓere men koko fewte sukara Koorka hol wasiya ma mo joguiɗa hen walla ko cembinta ko fewte on fannu tongana en ɗum hojomaji ɗiɗi eyyi to banggue sukara Koorka caggal nde calminen dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe haalirde añam ɓamtu pulago añam yeriyaɓe to banggue toɓɓere sukara Koorka kam ko yimɓe jiitini o ko yiyande moƴƴere nde tawno ko enɗemeje kewɗe dokkima hen kadi enɗemeje kewɗe jiitidiri hen nde tawno yimɓe hewɓe ne mbaɗa sukara Koorka kadi ko sukara Koorka ari ko gandodiral feeñi hen kadi ene usta ko ganduɗa ko wiyete gañamtumago nde tawno neɗɗo kala ko wawi hebde
so tawi ummi tan koye bandiken ngadi Alhaji Ali tawi ummi koye bandiken noon ɓe ngone ngakki seeɗa e gonga wallahi wallahi eɗen mbiya bandiraɓe tan to banggue sukar ko dañama jokkede ene moƴƴi jokke ene moƴƴi jokke nde tawno ne ɓeydi no feewi machallah kadi ala hen ko yawa hande guure ɗe kewɗe hen ne mbaɗa ko fiyete sukar ko kadi guila sukar Koorka ari jokkodiral ngal e foof ɓeydima wadde noon yo yimɓeɓe tinno e ɓeydade e jokkodiral sukar Koorka ngal fawaki tan wiide tan ko ma yimɓe jogo tan ne mbaɗa nde tawno waɗiraka pour jogogal waɗiraka goto kala mene waɗa hen mbuɗum muɗum nde tawno neɗɗo goto ne wawi wadde kono waɗira sukar Koorka o minen kala waɗi hen mbuɗum so tawi baraji ne goodi beele goto kala ne daña hen baraji puɗɗi dañede hen ni gonga wadde noon mbasen junnade ko waɗa e sukar Koorka yo Allah waɗi hen barke allahumma amin duuɓi garoji yo Allah a jarama tan yewtere moɗon hande toɓɓere mon ne waɗi Seydi Ba Alhaji Ali Ba Seydi Ba Alhaji Ali Seydi Ba gorko mo ɗal haya golle ma joɗi peewi yo Geno yoɓe moƴƴere a weltanama no feewi ɗum noon en jetti en jaari Alhaji Ali Ba bandiraɓe kadi won bandiraɓe fuggoɓe en toon to hello WhatsApp to mi ñakima yafuye mbeɗa andi haala ka ne wawi taƴƴodira seeɗa wonande yiɗɓe nadde ɓe e so tawi ɓe goni e ɓoggol ngol pour mbawen tigui tigui hono yettade ɓe heddiɓe no hannirta ni ko hunde sattore seeɗa kono min mbaɗi hen settan gayɗiɗe yeeso mbalka ndiɗo nannata hoore e yaltina so tawi ne yaltini hoore tan gondidi nanna hoore kañƴi ɗiɗi kala so mbiye nadda gallaɗi ɗi kejjata e hoore e mbalka ka no hannirta ni ɗum noon toon to Haalirde Aanyam on calminama jettama jarama juurama yewtere meɗen ko hen gonɗen koko yowite e sukara Koorka hol nafoore wonde hen e hol wasiyaji men faade ɗin ɗon fannuji Karen leñol kan aɗa jogino konngol o ko mbiɗa jarama Alhaji Ali Ba kala ko jiiɗa ne waɗe wonɗo fuɗɗori neɗɗo kam wallude bandum wallude miskino ɗum ko hunde moƴƴere hewde baraji hewde teddugal kono hunde fof kadi jogii ko laawol muɗum sa yi kadi ɗum haalama e nder Koorka wonno sababuji ɗi o diine holli en e nder lewru Koorka sa humtini neɗɗo goto baraji mum ene keewi sa humtini neɗɗo woni sa rokki ɗum ko humtori ala ko haali noon nde dokkuɗa ɗum ko hordi kono noon artirede ɗum hokke titode wotere wiye sukara Koorka watte piye adde e nder wuro ene fecce nangue hoore yimɓe ne ndondo ne nawa e galleji basi ala sadakam so tawi feññinama bonani so suuɗama bonani ko yotaw tan waɗira ko ngam Geno wattede ɗum noon no ala e sago ni oɗo ko esiraɗo ko ma addane sukara Koorka oɗo ko ƴekiraɗo ko ma addane sukara Koorka oɗo ko bandiraɗo ɓadiɗo ma addane sukara Koorka addoɓe ɓe gona e waɗanede pijirluji ne jette ɓe gaddani ɓe gona e ufnede ne ngorme ne jenne ɗum wona ngam Geno e te yoɗani e nder rendo wadde neɗɗo kala komo waɗa yo wat ko wawi o waɗira no yuɗiri ni mataw so wonano tan mi wona wonde mi hokkaka raɓidade konngol mbiɗa wawno yondinade e konngol Demba Cilel ngol ƴeewen musidɗo naɗɗo jarama e jaam Allah hiiroma guiɗo hiire jam ceerno Abdulwahaabu KAN mbaɗa jaam hiiri kirɗa alhamdulillah machallah ko muɗum ni yettere alhamdulillah o ko ceerno Sy ala ko Alassane Dia mo cuuɗimen ɗeyba gonga Alassane Dia walla Dia kay ɗeyba toon to Côte d'Ivoire machallah mi ko noon kay noon wallay jamalla mbar ko jam woni Côte d'Ivoire alhamdulillah jambol machallah mbar kadi dillere wande toon hanki nde mbar yettaki won mbar kadi Allah kadi rufi hen ndiyam sallige ala mawɗum Allah woni suturu alhamdulillah yo jaam yaar yeeso tabaraka en calmini renndo fof kuuɓal renndo ngo fof salmitamama jarama guiɗo ceerno men ceerno Ibrahima Kane ma Allah ɗum dental ngal o
e kadi toɓɓere kadi ko toɓɓe wonde fayida kadi sukara ko kadi haalama kadi ko hunde wonde fayida e sukara ko kam fayidaji mum ne keewi e kala ko neɗɗo waɗiri hen Allah ko fayidaji kewɗi heɓata hen kala kaɗa waɗa tan waɗirde Allah ko wawi wonde foof haade ko sukara korka kala no kiɗo goto dokkuɗa neɗɗo waɗaji mum wayi leydi kaɗa waɗa tan waɗirde Allah wona yidde yeede wala wona yidde yo ande kala waɗirde Allah yomma gonga sukara korka mum waɗi fayida tan tawi kay wona yeengo eyyi saminimi juuromama rabbina tan yiide addude hen tan mi haali yewtere waɗama tan ko mon fo adda hen yiyande muɗum gonga eyyi mi saminimi juurima min daadi duwaw nandam duwawuji ceerno gonga eyyi mi salmini on mi juurima on mi ɗacci mi ñaagui on duwaw kadi mi ñaagui kon yaafo e haalande he tawi won ko ngakki hen ko fadde yiyandema tan kalminen yiyande ma kalda wallahi kala ko waɗiraka yeengo e ɗum ne moƴƴi ha maayi ɗum kadi ko yiyande wande fayida e waɗiraka yeengo kadi neɗɗo baɗɗo o kadi so tawi kadi umo wawi ɗum e tawi wona lor wiide ñam lor tan ne waɗa ko heddiɓe mbaɗi ko tawi kañum ala on hattan janggo e jaam kadi to birtinɗa aɗa yette foof kadi ndewa ɗon kadi aɗa ɗurne ay suwar koka saɗa fore sac waɗ sa fore sac ɗiɗi waɗ sa fore kilo mbaɗɗa mbawɗa wadde waɗ neɗɗo yo wat tan ko wawi daña hen baraji wor fompo goɗɗo baɗowo ko wawi ta an mbaɗa mbiyaɗa waɗa taw a wawa addanama lor gonga eyyi saɗa waɗa ko mbawɗa saɗa feƴƴi poɗɗa wata lojade wor laara ko goɗɗo jogui laara ko jogui machallah waɗi fayida saɗa moƴƴiri ko e fadde mbawɗa eyyi ko a salminama juurama a salmitama seydi Dia jarama golle ma jooɗi peewi yo Geno yogmo jeeɗe en cammini Côte d'Ivoire naɓe ha toon to ɗeyba a weltanama no feewi hettanama guiɗo jooɗi peewi en cammini musidɓe men toon foof e kuuɓal jarama kono tigi ɗum noon gonɗen koye yewtere men wiyetede Kiren pirten ɗo e Haalirde Aanyam ɓamti pulagu Aanyam yeeɗoyaɓe en cammini Sokna Ramata Mbodj on kadi ina hetto en welti kadi no hannirta ni e ɗum noon Sokhna Ramata a salminama juurama nelal maɗa yettima bandiraɓe foof kadi nani paami yo Geno yoɓmo jeeɗe e kankone kadi o hettima en kadi hanki o holliti weltare nde o jogui hen no hannirta ni ha e dendagal bandiraɓe ganda hanki jokki noddude en ha ni yewtere nde gasi jammo tigui wodude heeɓi e tawi eɗen keeɓa noddali hollitoɓe beelo men no fotiri no hannirta ni ɗum noon kala e mon jogui ɗo wasiya muɗum ko fewte sukara korka e hol wasiyaji jogui e ɗin ɗon fannuji ɗum noon en gartata e ɓoggol ngol ƴeewen seɗen mbawi hebde bandiraɓe wonɓe ɗo e ɓoggol ngol katante wonno ƴettuno konngol kono gasnano taw o tonga ɗum tan ƴeewen seɗen mbawi hebde heddiɓe so tawi wonko ɓeydata hen seeɗa no hannirta ni katante mbiɗa sinno ko an wonno eyyi min to yiyandam wiyeede sukara korka nde ɗum ko inde tan wono firi tan ko neɗɗo yo won ballowo bandu men so wonko jogui ko wallata ko hoto woni yeengo yo waɗir taw omo wawi o waɗira ɗum saabi Allah gonga ko noon foti wonde so neɗɗo rokkima ɗum mbiyata ɗum ko Allah jarama ndu wonoɗa ɗum ɗum wona bawɗe buubaji yoɓirte mo dañani wadde ɗum on hoto jagge ko hunde neɗɗo no wawi hokkude neɗɗo tawi wona e korka kadi sukara ko inde tan on sababu a hokkatamo ko waɗa hokkatamo nebam korka a hokkatamo sac maro korka a hokkatamo ujunnaji 10 korka konngol sukara korka ngol kangol e hoore maggol ngol wonto ngol ummori tawi wona e ɗemgal Pulaar deke noon ɗin toon leƴƴi walla ɗen toon pine so tawi esiraɗo saaha o yonti so waɗanaka ɗum daroto yenna esiragel mum walla ni ene saabo hay cergal ayi geɗe kewɗe noon ko noon ñengtorto sen ndenaki woda ko bonnani en janggo
to bange diine nana hen sukara korka en to bange dewle nana hen e galle kawen ɓe mbiya ɗum jaam ɓe mbiya korto gueɗe kewɗe nan naata e nder men ko ganduɗa ko fonno naftore taw wonta goɗɗum ayi ɗum noon sa yimɓoɗe waɗa ya garta tan ko enen godde ɓoggol ngol kono kala nde goɗɗo noddi tan en bisgoto ɗum no mbimi ni so mbiɗa wawno raɓɓiɗin tan keddotonomi koye wi Demba Cilel haali gonga gasi machallah ɗum noon jarama Seydi Kane Oumou Mamoudou Tall ne nanɗo to gonno ko toon to Angleterre debbo mo dañcaɗi ha toon Dungori Diaw jaam Allah hiirema hiire moɗon en calminama on miiraw hayyo karande leñol weɗima mi juurimomo mi yaafimomo noon ko nawi ko mi yaafimomo ɗum mi haalani haydara eyyi mbimi eyyi bismiɗa eyyi guinna nga kulɗo haalde ko ma mbaɗɗa salali e walali beltima kadi e hawridde ɗo henna e haalirde Aanyam kadi en beltanima kadi hettotoɓe ɓe kadi e haaliyankoɓe ɓe kadi ko yettere Allah mawde machallah kadi en jittima wonɓe ɗo ɓe e naatɓe ɓe e jogorɓe naatɓe ɓe fof en beltanima ɗumen ko won ko kadi ɓe mbi so neɗɗo wi haalata ko haalano o famɗa tan ko haali ndeysan kono ko fonno haalede fof haalama kono alay sago tawde koko renda goto fof adda miijo muɗum e ko haala e sukara korka ko min kam mbimi tawi wiyama ko so tawi kala toñaɗo ene ñawde inde sukara korka kam koko ñawde to janggo o liɓan hewɓe sibu sukara korka addi ɗum ko yurmodirde mboɗa andi wonmo joguimi min senori ɗum wooda ko mbaɗanmi ɗum kono so mboɗo waɗanamo hay goto oto tin tawa ko sibi Allah nawanɗa ɗum kono enen mbiɗen ko sukaraji korka batteɗi ɗi ko joguiɓe ɓe ɓurɓe jogaɓe ɓe ko ɓen bandirta e koye mumen ha yiyama wonno wuttoji ene itte ene dokkire hay caabi oto en nani won rokkiraɓe utoji e sukara korka beele ɗum ɗo diine ne wino min kam mi ronki famde sukara korka o holko woni eyyi kadi wiya ko sabi Allah hay so wona korka kala ceɓor ɓandum yo wallir ɗum taw ko sabi Allah jungo ñaama ngo tottirta ngo oto nana ngo tin ko noon wiya daña Allah daña nelaɗo Allah daña kadi moƴƴereji gonɗi hen kono so tawi ko radio ji e téléji yo Allah faabo tawi kadi ko ɗum tan woni moƴƴere nde min kam somi dañi sukaram korka mi mofta banggue walla mi yaha mi rokka 40 leñol mi fawi ɗo jungo ha yeeso seeɗa dano nde ne jagga on jarama Assalamu alaikum on Haalirde Aanyam salminama on juurama salmini Abdulwahaabu koɗo mbo e to salminama e sukara korkude ko nafoore ɓolde tan enen yiyande men woni hen wonen noon ene cooda sukara wonen no mbaɗa wutteji wonen no mbaɗa sakuji pompitere sakuji sukara foof eyi ala tan ko neɗɗo wawi foof tan kono ko woni moƴƴere kadi ko ballal korka ko neɗɗo rokki foof ene moƴƴi kala ko mbawɗa rokkude ko baraji ma tan keɓata kono abda hay dara bonnani eyi ko ballal tan ina moƴƴi on calminama eyyi Abdulwahaabu salminama eyyi ɗo kam ko nokka tan leñol haali ko ƴeekiraɗo kam wonɓe gaɓe kam no jiirumaɓe ni eyyi ƴeekiraɓe ɓe kam korko fo hettanat ɗum wutti korko fo wutti muɗum koye koko darir tan ɗum kam a heftanat ɗum tan ɗo e Dakar inen noon kadi aɗa yi wonen yimɓe kam enen dokko miskineɓe kam hewɓe wonen kadi aɗa yiya no mbaɗa hay e marché ji tan ene cara yimɓe ina pecca yimɓe ina ƴetta e kawruɗe hen foof wonen kadi ko galleji miskineɓe ɗi kadi ina dokka eɓe dokka kam min kam ɗo e Sénégal kam ko jiimi ko korka kam ballita no fewi
gila e kumta ndis yonti kay sa alak coɗɗa so yi marché walla so ɗum ɗo tan humtor won ton kadi ko defata kaf e mbaɗa mburu mbaɗa fof ina dokkiri yimɓe ɗumanen ga kam ko mawɗum ina rokkira kadi sukara korkam ga kam ina rokkira ha no fewi no fewi heddi noon ko peeji walla ɗum ɗo kam min mi hewani ɗum yiide ga taw sukara ko peeni waɗe pee waɗe sukara korko hewani yiide kono bandiraɓe kam mbaɗa kam. jarama Abdoulaye Seydi Ba golle ma joɗɗi e peewi yo Geno yoɓe moƴƴere machallah bandiraɓe mbiyen tan bisimilla moɗon kala joguiɗo hen yiyande no hannirta ni eɗen keddori hojomaji hankadi natti woɗɗude keddoɗen ko hojomaji 16 mbawen tigui tigui waydirde renno ngo no hannirta ni kala joguiɗo yiyande bisimilla muɗum yettama jarama ɗum noon en jetti kanko Abdoulaye Ba en jetti bandiraɓe kadi ɓe ganduɗa kadi hewɓe kadi jiɗata ko nadde ni keɗo ɗum noon kadi ne moƴƴi kadi ɓe keɗo ɓe gonna kadi haaloɓe enen foof sen gondi haaloɓe dañata hettoɓe wadde hettoɓe kadi jettama jarama juuɗe mabɓe puuɗama eɗen jettoto hono bani meɗen debbo Aissata Malaw Sy saɗa hetti en jaam Allah hirama Sada Malaw kanko noon homo gila sukara korka haala tan ko tuggude sogonomo deeƴi ɗum noon golle makko jooɗi feewi Aissata Malaw Sy mataw heɓidaki hande en cuwa yiide taw salsalɓe ko nuɗɗini de lamtoro Abdoul en Arwa en nana deeƴi de peeñe waji ɓe ko jalte bisimilla moon Aissata Malaw Sy bisimilla hiire jaam Aissata Malaw bisimilla Aissata bisimilla min noon ma fuuti fof on heeɗima mi udditino micro hawra ekkitata haw aga inano haalde on calminama e kuuɓal oɗon mbiye no mbaɗuɗon e Koorka nden kalle ma o jaam ɓol woni ga en calmini mawɗo haalirde galle o eyi yewtere nde de ko yewtere waaju toɓɓere waaju ngaddanɗa ɗo yimɓe Koorka kam kala ko neɗɗo waɗi hen sibu Allah eyyi ko baraji tan dañata hen kono sukaruji Koorka kaaleteɗi ɗin kam ko ɓurtuɗi kadi so sikki kadi kala dokkirowo sibu Allah kadi e waɗirde kadi Allah kadi waɗirta ɗum sukara Koorka waɗirta yeengo yo rokku tan ko wawi caɗele ɗe noon goram hankkadi ne ko kamɓe rokketeɓe ɓe nangirta ɗum tan ko sukara Koorka hay sana rokkirani ɗum sukara Koorka kañumen nangirta tan ko sukara Koorka sa rokki hikka rokkani mo wuuri tan kadi hankadi wontata ko ɗamuyani jomumen ɗaminto kañum dal yallah faaba tan yallah waɗanen jaam hokka en nande famde waɗoɓe mbaɗɗira sibu Allah waɗanteɓe kadi nangira kadi sibu Allah noon calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ko haalirno ko bandiraɓe adiɓe nadde ɓe kaali ɗen ketti ɗumen yallah yo moƴƴere Seydi Ka on calminama on juurama a salmitama juurama Aissata Malaw Seydi Sy golle ma juuɗi a peewi yo Geno yoɓɓe moƴƴere ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mbiɗen ni gonɗen koye yewtere men wiyetede Kiren pirten tonggode goo e nder hono ummitande hono haalirde Aanyam ɓamti pulagu Aanyam yeroyaɓe jamma alarba kala so yeehi ha woni waktuji nogas e ɗiɗi tenggurengu ha waktuji nogas e tati tenggurengu e nder weeyo ngo Europe ma en garɗo gadden yewtere mi wiyetede Kiren pirten mbawen tigui tigui kadi toɓɓude toɓɓere tawi kadi bandiraɓe kadi goto hen kala ne addi hen yiyande mum no hannirta ni hande noon lowɗen ko rogere ko yewete sukara Koorka wona tigui tigui hasidagal wona gañam tumagu wona tan saabu ɓeɗo ne mbawi wadde en mbawa wadde eɗen mbiya wonde ɓe woy sayo ɓe mbaɗa mataw ɓe jiiɗi ko bonnude inde meɗen wona kadi gandanɗa hoore maɗa fodɓe waɗanede ɓe ɓen so mbaɗanama kana waɗanede ala won fodɓe waɗanede mbaɗanaka hen saaha
jeyata ko neɗɗo so tawi ƴetti sukara koorka yaha na wuro e wuro wona tigi tigi e hollirde yimɓe ɓe hannde garmi ko salminde kaari musidɗam ƴeekam esam gueɗe mbaɗe noon ngari sami ɗum gaddana mum ko sukara koorka yimɓe fof ngara tina no hanniti ni tawi kadi ko sakuji ɗum kadi ko hunde kadi hulɓinide wonɓe ganduɗa kadi so tawi kadi saaha o heedi han kadi so tawi a waɗani tan wiyata ko wonde ko rawane de kaari addino sukara koorka e kono kadi hikka kam min jiyanimo min anda holko saabi ɗum walla ni kaari kañum kam rukkuno kam ko kiloji ɗiɗi tati e kaari ko addi ko kiloyel gotel walla ni ko librel tan tottimi e yawre nana e nder hen no hanniti ni kono kadi won tufɓe kadi paali ene jeloro ɗum ene ñaago hollirde tigi tigi min gari ko ñaagade sukara koorka ɗum noon jaɓɓoɗen Aissata an toon to koɓilal yiiloɓe sandu jama juuloɓe tawete koye leydi Sénégal seydi an jamale hiirema toon to koɓɓilo a salminama juurama ceerno Abdulwahaabu nden galle ma seydi an a salmitama juurama seydi an yewtere moɗon nde ngam namdade ko fate sukara koorka ko mbiɗon ko pinen pirten Kiren pirten no ko toɓɓe yewtere nde wiyeten noon pirten min kam mbiɗa yiɗi namdade sukara koorka batteɗo to o waɗirte ko sabi Allah walla kanko min ko jiiɓe gane wala sukara koorka ko ene hamni no wulbini kadi ayi ɗum ɓe dokkita sukara koorka seeɗa so wiyama so rokki sukara koorka ko yo deƴƴi ko sukara koorka tan dokkuɗa ala rokkude sukara koorka jomum daroɗa ene haala mi rokki ɓe walla ne wiya mi gayni mi wawa hokkude ɓe neɗɗo so waɗi sukara firti a waɗi sukara koorka mbaɗɗa ko ya rokku enen fof ken miskineɓe a goto ala wona laamu Allah enen fof ken miskineɓe Aissata an tigi Aissata an golle ma jooɗi peewi yo Geno yoɓɓe moƴƴere en jetti sohna Aissata an woni cula toon to koɓɓillo woni koɓɓilal yiiloɓe saldu jama juuloɓe golle makko jooɗi peewi yo Geno yoɓe moƴƴere ma en jaɓɓuɗo joni musidɗo goto ko toon to hello WhatsApp to ko toon neldi konngol woni ko toon to leydi France kettamo no hanniti ni e ƴeewen kankone kadi yiyande makko jaam Allah hiirema musidɗo tedduɗo assalamu aleykum Abdulwahaabu KAN a salminama juurama goto e almuɓe ɓe ari o ko Salo Mamoudou Dialtaɓe mi weltanima on en calmini kadi bandiraɓe ɓe fof albarka nde ɗo darde ko golle tiɗɗe goni ɗo ɗum noon moƴƴere Allah e moon on duwanama yo Allah sellin semmina so tawi jewte mbaɗe ni no mbaɗe sen tini en garat gadden hen ballal men so Allah jaaɓi tigi machallah en jetti Salo Mamoudou Dialtaɓe golle makko jooɗi peewi yo Geno yoɓe moƴƴere en calminimo ha toon to leydi France ko ɗum tonggode nde hollirta en calminimo tongoɗe kam hannde to belɗa fo jaara kono kam nde innitorto ko toon to leydi e France ɗum noon Salo Mamoudou Dialtaɓe golle ma jooɗi peewi yo Geno yoɓe moƴƴere bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heddiɓe hettoɓe haalirde Aanyam ɓamti pulagu Aanyam yeeɗaɓe yewtere moon yewtere men yewtere yiɓɓe yaadiɓe wiyetede Kiren pirten nde gowɗen wadde jamma alarba e kala so tawi weeli jomiraɗo joom baɗe bawde ma en gar kadi loowen rogere nde ganduɗa ƴeewen tigui tigui hol bistam rogere nde namdi kono kadi holɗen ɗon unuɗe bawɗe luujade ha gawri ndi ɗigga no hanniti ni beele goto kala yiito hen hoore muɗum daña tigui tigui ko wasi ɗum eko waaji ɗum so tawi waajama kadi wawa kadi naftorade waaji o no hanniti ni jettinde rendo ngo kala e kuuɓal wonɓe toon to hello Facebook hettiyankoɓe haalirde Aanyam ha toon to WhatsApp onon kala
gol mum joɗɗi peewi may gartu joni joni ƴeewen hono joom peejo woni Aminata Siré Basum kankone kadi ƴeewen so tawi nde ɗo rogere lowama beele tigui tigui kankone kadi omo jogui unugal bawgal tigui tigui luujade ɗum no hannirta ni ɗum noon sokhna Aminata Siré Basum jaam Allah hirema Seydi Basum. ceerno Abdoul Aminata Siré Basum mo nodduɗa o e jiti ñamalum kanko wiide nde puɗɗiɗa sukara korka nde o sikkanno ko gonɗa koye sembinde yimɓe yo gaddu sukara korka mbete mo heɓa hen gueɗal makko ɗum waɗi ko tikkuɗo ala oro tikku addoɓe sukara ɓe yo gaddu tan no musidɗo wini tan kadi a arti hen e woto woni yeengo kadi woto neɗɗo waɗa ko ɓurti sembe mum so wonti sukara korka so fandima mbiyata ko ya ñamlo e ñamloɗa saabu Hammadi en mbaɗi Samba en mbaɗi anne kadi ala sago mbaɗa e ɗum ne kadi ko caɗele mawɗum feewi wadde sukara korkam caméra ne rewa hen film walla téléphone ne film ene yaltine Facebook ene gueɗe mbaɗe noon wiye hande kaari ko calminonoɗo kaari ko nawɗo sukara korka ɗum ne kadi eɗen gandi ne jalni seeɗa ko ɗum ɗon tan yo heddi tan noon ceerno Abdoul Abdoul konngol ummotaaɗo ngol jooɗi fof artirat ɗum e yewtere he ko kanko wi sukara makko korka o faari ɗum koto katante leñol so tawi ko ga fayi tan so tawi ko ga fayi no moƴƴiyama so wona ga batte hakkillaji jaɓɓoɗen Saydou Sy Seydi Sy jaam Allah hirema guiɗo hire jaam ceerno Abdulwahaabu KAN mbaɗa jaam hiri kirɗa alhamdulillah ko mawɗum mbaɗɗon e tampere mawɗum alhamdulillah no foti sakuji nenduɗa bon sa goto tan neldum min eyi andi woni mo laboto ko sukara o to ɓuuri ittude o ga ɓuuri safde en gueɗe mbaɗ noon walla ko sac mawɗo tan bisimilla maɗa wasiya ma e ɗin ɗon fannuji caggal e calminɗa renndo ngo e boɓe salmini hettotoɓe haalirde añam ɓamti pullago añam yereyaɓe tigui e gardugal kan katante leñol kan mo añam yereyaɓe en calmini ɗon gorgor men Aminata Basum gonga dogɗo a salminama annene an Abdulwahaabu KAN Seydi Sy Sawande eyyi bo sukara korka min o pamirmi eyyi koto sukara sayande ceerno Saydou Sy sukara mbar sayande rendiyam ceerno Saydou Sy no famiri sukara korka nide yoto wona ndiyam memi sukara o so tawi sukara o sayi noon kadi koto caɗele ɗum noon eyyi seeɗa Saydou Sy mbiɗa no pamirɗa sukara korka mbar sayande nden waɗirta noon ko sibo Allah gonga weeyo ina doga ina sali darsade didden weeyo weeyo ngo moƴƴani joni noon goɗɗum yanti hen goɗɗum yanti hen waɗir natti Allah tigi ceerno Saydou Sy mbeɗa andi tan so tawi weeyo ngo jaɓino ma haal ko weɗɗa kono ango nanga waɗeɓe seeɗa voilà ɗum noon o jarama kanko musidɗo meɗen Saydou Sy en mbimo kadi Seydi Sy mbeɗa andi so tawi weeyo ngo jaɓino mo haal ko weɗɗa en jetti Saydou Sy golle makko joɗɗi peewi ko haali haala sukara korka kankone kadi no haaldi ni ko haalande kadi waɗde fayida e destination walla mbiyen tinde makko nde to toɓɓunoɗo so tawi yettinoma
mbeɗa andi reno ngo heɓat hen ko weɗɗa kono tan weeyo ngo gantima seeɗa no Abdou Sile Ba heewi dani weeyo wona paso e ko ɗum saabi oɗo saaha joni en taƴƴodire makko no hannirta ni. bandiraɓe tedduɓe hettiɓe mataw yewtere men wiyete ni keddirɗen ko hojomaji 5 mbawen ɗum tongude no hannirta ni kala mo yewtere nde daɗi mo hettito yewtere nde toon to haalirde nde no hannirta ni www.agnamtv.com so yehi toon mo hettito yewtere nde no hannirta ni hello Facebook ko Abdulwahaabu KAN binda toon so jeehi toon tan yewtere nde nden toon no hannirta ni yewtere meɗen hanki nana toon ala ɗo yano woni ko ɗo wonno nden yewtere nan toon kadi yewtere men kadi hannde nde so weeli jomiraɗo mum on taw ɗum toon to hello Facebook tawi kadi bandiraɓe kadi ina ngama walla tigui yaa toon jitan herrade yewtere nde e nder cindu men ha e ordinateur uji men so tawi ɓaaƴi en tan ina mbawi hebde yewtere nde tan tawa ko kañum en tan cuɓana totta ɗum no hannirta ni e mataw ala ko yajanten so wona garten e karante leñol ƴeewen hankkadi tongude yewtere nde wonno saaha o heedi karante leñol kan caggal nde bandiraɓe naati won fuɗɗiɓe barminde won kadi jolɓe tigui tigui e nder tufde he ɓe mbi yo jokkere endam nde ɗacce yaha no hannirta ni ɓeɗo mbi kadi jokkere endam nde wonko foti sattede hen seeɗa nde wonno hande miskineɓe hewɓe e nana tigui tigui ɓeydi tampude yidde wadde ko ɓeeto mbawi ko tawi koye men mbawa mbiyen mbaɗa eko nandi hen wasiyaji ma tan hen tan e hojomaji ɗiɗi mbawen tigui tigui tongude ɗon hankkadi mbaydiren renno ko Seydi Kane. Bisimilla karante ƴeew micro wayta ko uddi bisimilla. bagginalami hen kewaɗi neɗɗo kala kone waɗa yo waɗir gam Geno gonga o wadda ɗum e gandal o yaadin ɗum e juɓɓudi sikki ala wallude bandum bonani wallude miskino bonani kono neɗɗo kala kone waɗa ƴeew mo mbaɗanta o mbatta moɗo maɗo sinno ko an wonno baɗanteɗo holno ɓurɗa yiɗirde en mbiyanini haade mi to banggue diine en mbiyanini boni kono wonno waɗirte yoɗani so wonti wawdere noon so wonti yeengo ɗum kam kadi wonti goɗɗum enen foof kadi ballodiren to banggue kumtaji ɗe e ndefen ko fote meɗen mbaɗen no hanniri ni hay goto hoto fappo goɗɗo yo ƴeew ko foti wawde wadde ko waɗa no hanniri ni yaada e dow cellal muɗum e kala kala muɗum hayde lewru ndu ne heddi taw ma en gartoy gila e mudduji ha e julde ele gueɗe mbayɗe honno ɗum noon ko wiide tan bandiraɓe jarama yimɓeɓe kadi jaafo en garani bonnidde sukara korka mbiɗen ko kala keɗen mbaɗa tan yo yaade juɓɓudi yaada e gandal yaada e neɗɗagal on jarama tigi a jarama Seydi Kane golle ma joɗɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴere en jetti noon musidɗo meɗen Saydou Sy e tigui tigui famille Sisiɓe manan hono enɗam Sisiɓe kamɓe kala ɓe jettama ɓe jarama mbiyama si sawande ɓe cawani gacce ɓe cawti e rendo ngo golle mabɓe jooɗi e peewi yo Geno yoɓɓe moƴƴere kamɓe hono famille Sisiɓe golle mabɓe jooɗi peewi kamɓene kadi ɓe jaade e men to hello WhatsApp to kamɓene kadi ɓe jokku enɗam ɓeto ɓeeɗo tigui tigui jokkodir tawi wiyama famille kam ha gudditi hello WhatsApp mbeɗa andi ko enɗam mawɗam jokkateɗon hannirta ni yoɓe jokku jokkodirde e ha enɗam ɗam kadi yaaja so ɓeeto jokkodiri ɓe ga jokkodiri ɓeɗon jokkodiri foof ko yaajen tan no hannirta ni jaɓɓoɗen oɗo musidɗo hankkadi ko ɗon tonguirten no hannirta ni jaam Allah hiirama musidɗo tedduɗo ako joni Seydi Kane Seydi Abdulwahaabu togata jaam Allah hiirama mara hiire jam jam hiiri kirɗa jam hirte kirɗon ko muɗum hamde yettata Allah muɗum ne alhamdulillah yettere Geno jam won toon ma yewtere nde tabarakallah en dañi hen kadi faamuya tigi an kay mbeɗa andi ko risa tol tan jiɗɗa nawde fana ɗum to meɗen to risa tol tan wona hay guesa ba ko risa tol no wurno risa tole hoore mum jiɗmi tan ƴettude nawɗum meɗen to wasiyaji maɗe won fannu ɓanni ko an uddata yewtere nden kadi
won noon jiiɗa ko en jokkere enɗam neɗɗo foti wadde jokkere enɗam tan kono foti waɗirde ni ndeysan wasa wadde ko ma jiye kam waɗa kadi no haalirte ni jokka no foti jokkirde no Allah yiɗiri ni machallah no Allah yiɗiri ni sa waɗi noon ko Geno woni jogowomo taw hay goto tawaka gonga o noon Geno kanko waɗi hunde makko ko waɗirta ko kanko no waɗirta ñodde makko ni ndeysan o suuƴira ɗum ko no cuuɗirta ɗum ni o tottirma ɗum o yoɓirma ɗum e nder gurdam ma e mayde ma fof ndeysan won noon ɗum ɗon kala e ɗum yaaji e fannuji kono noon wona e Koorka tan neɗɗo foti jokkude enɗam foti jokkude enɗam kala e saaha jokkodire enɗam e jeɗe ɗon gonga won noon ko ɗum tan woni battane ɗe kadi neɗɗo kadi ko dartol tan gonga to jogiiɗo ko ɗon tan woni ko waɗata en no waawi wiide ni noon woni no waɗirta wallahi so yehii haa natti yiyeede janngo e jam golle muɗum nde kañum woni ko dartinte janngo e jam ko moƴƴirde muɗum nde wallahi seydi Kane wadde machallah calminii fof min juuriima fof a jarama seydi Kane kadi min ñaagiima duwa o kadi min kesɗitini a jarama seydi Kane ko Abdulwahaabu Toksel Tokaram Abdulwahaabu Ibrahima Oumar Kane katan leñol mo añum yereɓe machallah a weltanama no feewi ko weltare mawde kadi naddema ɗo jarama seydi Kane jarama kadi seydi leñol ngol jarama kadi yimɓe jokku golle kadi wallahi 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 jarama seydi Kane mi jarama seydi Kane jillaɓe fof eɓeɗen Koorka jaɓa kam fof ɓe kettima yen gona jaam jarama seydi Kane yen gona jaam baye jarama jarama a weltanama seydi Kane golle man jooɗi peewi ko Abdulwahaabu Kane Tokaram woni Abdulwahaabu Ibrahima Oumar Kane katan leñol mo Agnam yereɓe golle makko jooɗi peewi bani meɗen debbo Fama Dem debbo mo dulmaji demɓe e jeejengo hettiyanko toon to hello Facebook o holliti ɗum no hannirta ni Seydi Dem salminama yettama jarama golle ma jooɗi e peewi yo Geno yoɓɓe moƴƴere a weltanama no feewi ha wona seeɗa e ma ko mbaɗɗen dani hen kadi no mbiɗen ni en mbaynodire e renndo ngo e kadi ha gandanɗa hoore maɗa kadi janggo so weeli Geno ma en gartu no hannirta ni e ko wona ɗum ko en calmini mbiɗen famille sisiɓe golle mabɓe jooɗi peewi en kaalino nane ha heewi e kono nde noddango ari nde taƴi haalande meɗen Saydou Sy yettama jarama golle makko jooɗi e peewi arwa sall hawre asedde jamal hirama jam hiiri caggal no jennuɗa min no mbaɗɗa i mi kay ala ko mbimi haydara hay hunde wiyaade min nani o kalata o maro ɗemo ko jamfi kam debbo mo babaɓe looti pelal jeeri jamal hirama mbaɗɗa e liggey mbaɗɗa e Koorka no mbaɗɗa tampere jam tan hamdulillahi muɗum ma ham ƴetata ɗum ɗamda kala nde gonɗa koye ko faate sukara Koorka eyyi ko ɗum wasiyaji men faade hen tan wona hadde ɗum kono kadi won yimɓe kadi goramma heɓoɓe hen caɗele tawi kadi ko kañumen pawi koye men wadde holno ballodirta hen tawde ko enen tottata ko enen tottate tottodirta e koye men wadde hol wasiyaji men ɗin fannuji tawa caɗele mbatta eyyi sukara Koorka kam min sinno ko min waɗatno hande hay sinno ittaka kam ko heewi hen no fonno iwde sabu sukara Koorka wonno ko jokkere enɗam kono hande oɗo saaha eɗen mbawi wiide temedere foof sen ƴetti hen 96 ɗi e wonti goɗɗum natti wonde sukara Koorka tigi sabu sukara Koorka joni darti koɗo calminirde darinoɗo ko ɗon darti sabu so woni sukara Koorka an ko yaya ka pada kam tan seeɗaɗo e ɓuggol ha musidɗo kaalo o tan jofna seeɗa min gaare ma seydi ka jamal hirema ƴe hen dokka ha walla ete dokka ha walla wandira walla bandiraɓe joom galle maɗa hankadi natti wonde hankadi dokkugol sabu Allah
so woni no waɗirtano ni kam cooda sak ma sukara walla so kiloji ma sappo walla so kiloji ma ɗiɗi doole ma boti goppa ha jamma jaha mofa goto fof tottata ɗum tawa hay goto tinani ndende ko sa seeɗa dañani kadi jooɗoɗa ɗum kam ala ko bonnata haydara kono hande kam natti wonde noon kala mofowo ko seeɗa heewi mofde kala kay mofowo ko ɓuri heewde heen ko tottanam kaari walla soodanam sak sukara joƴƴina e damar galle walla joƴƴina e hakkude galle pecca kaari kiloji ɗiɗi kaari kiloji tati aduna fof seeɗo eyyi walla ni hadi ha wonti wutteji ha wonti kadi ujunnaji hankadi dal wonti tan goɗɗum a wawa famde eyyi ko inde sukara nde bonnama tan kono wona hankadi sukara ko goɗɗum eyyi kono ɗum kam so Allah min kam mi yaadani hen so Allah so woni tan rokkugol saabu Allah aɗa wawi rokkude no wirani ñaamo ngo rokka tawa nana ngo tinani kono so woni no woniri joni ni kam wonti lor gonga sabu so ɗiɗo ene gonde galle oɗo ne jogui oɗo ala so oɗo rokki oɗo ala tan goɗɗo o dañi caɗele eyyi ko gonga koko yenna wonat ko wiide en hoorama koorka ari holno sukara koorka dañorto poña gorko tawa ala ha wonta ceerde walla cuutule aɗa andi ɗum sabu Allah ala hen addi caɗele eyyi vraiment kadi walla goppa bande en tawa ine ngala jaaha dokkoya woɗɓe aɗa andi natti wonde sabu Allah namdima inde taw d'abord gonga dal ko haalete hen ni machallah kono min kam so min waɗano sukara koorka hande ene wawi waɗede ni kono wona no waɗirte ni kam ɓuuri hewde hen joni ko yeengo foti sattede seeɗa eyyi ɗum noon salminama tan seydi Sall Baalo ha toon to babaɓe loti beelal jeeri golle ma jooɗi peewi machallah ngol musidɗo men kadi nana e ɓuggol toon to hello Facebook wiye Yaya Ka woni kadi ma naat joni Sall jaaɓi aɗa wawi jarama guiɗo seydi Sall nden kalema machallah a weltanama seydi Sall Baalo Yaya Ka gorko mo nabbay siwol jaam Allah hiirema guiɗo waaleykum salam ceerno Abdoul mbaɗa hiire jaam en calmini renndo ngo en juurima ɗumen en ñaganimaɓe Allah moƴƴere fof ne hettima machallah yalwade men en mbi renndo ngo fof enen jarlo enen jaafo enen ɗacca hakke yo Allah ken taweɗo saaha mo wuuri tawa meɗen gusɗaki amin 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 en kettima yewtere hanki nde kalduɗen mbaɗɗa men message nane en ndewini o Facebook o kettiɗen yewtere hanki nde en nani hen haala neɗɗo mo kursinɗen machallah ne wiye ceerno men katante leñol omo heeɗima to wonɗo omo heeɗima en calminimo tigi rigue en juurimamamo en mbayrinandemo en calminimo ha woni gongira e gonga ɗum ne jeeya ko ɓeydi nannude en ɗo joni e wonde nande haala men haala makko hanki e yewtere maɗa hanki nde waɗi welde ɓamni en weltare no feewi ala to yanno gonga ceerno Abdoul ko vraiment ko haalte ko ne heewi kadi a wiyata sa wiyaɗa haala ko haalanoka mataw wonta kaalo a wonta haala pamɗo kalɗa en ndewidaki ni no feewi kono joni joni tan nde tawɗen bandiraɗo debbo jaltol joni o en paami ko sukara koorka gonɗon e haalde ceerno Abdoul sukara koorka mataw ene wayno ko waɗete to men to joni ko mbinomi sohnajo o nane nde min kaldata mbimi mataw joni wonti alay saago yimɓe ngarat tawma e galle ma mbiya wonde to sukara amen woni so tawi tawanima e galle tawma galle koreji moɗon aɗa yeehi aɗa woɗɗiti walla aɗa yeehi yewtoyde tawma toon won hen jaggal gonɗa koye dogde min a ummima e hoɗorde ma a yeehi banggue goɗɗo ata hokkude men sukara koorka après mbimi wonde ɗum ɗo ko mataw so yaarini joni won hen hankkadi nan wonti way kono ñamade ni ma alay saago mbaɗa ko gonga wadde ko moƴƴi ene moƴƴi kono anduɓeɓe mbi ene mbiya wonde so tawi a waɗi ko moƴƴi a rewni hen haala ene wayno ko baraji jogoroɗa dañji ɗi mataw a dañata ɗum en jafnima on banggue en wona fanniyankoɓe on banggue kono nanguirte hande ni pour neɗɗo hokka gayna wasa rewnude hen dande ko hunde tinde ko hunde tinde woni holɗum jomum ittanma koye less sago ma hokkam ya garta ɓeɗon gara groupe ɓe naata jalta mi mbimin ni ma enen adana en gandano ɗum ɗo emi anda ɗum ɗo holto ummori en après mi ha mbimi wonde mataw joni aduna o koko yultodiri e kangadem koko woni jeeri ko nanete waalo ko woni ko nanete jeeri yaya bisimilla mi ɗala jokka seeɗa mi ɗalduma e katante leñol kadi mi arta e mon joni katante
hakkude maɗa yaya eyi bisimilla min ko salmindire d'abord e hokka mi salmodire makko après waynore no go hayoma ceerno ya mi kettima jokku eyi ko mbimi wonde ko woni jeeri ko woni waalo après koko yultodiri mataw enen sukara korka ceerno katande no jaggirte joni ni mboɗa andi min kam mi mboɗo hooratno Fuuta kono ɗum kam mi yiyatan ɗum mais joni yimɓe rewde yimɓe tan ha nder cuuɗi tawa ɗumen e leeɗi ene pofto sukara amen moni fo yetto jooɗo gure e gure e ɗum kam hande so Allah ne waɗi tampere wonɓe tampini no feewi mi anda noon tawi ko diine o yamiri ɗum walla so aada men hokkiri noon bandiraɓe won ñagama duwa won ñagama yafuya ko yinno jubbude hen tan e salminde ceerno men katante leñol e nande dande makko hanke e yewtere ceerno Abdulwahaabu hanke mbiɗen to rewa foof mbawen nadde ɗo hen hande calminen mo juuroɗen mo ñaganuɗen mo Allah moƴƴere yo Allah hokku en waɗa hiirde e jaam mbalɗen hen on jarama a jarama ceerno Yaya Ka kadi a salmitama enen fof en ndendi weltare nde e wattande haala ma a anda taw ko diine walla so aada adi fof kam ɗum wona diine paamen noon mi wiyani sukara korka wona diine kono waɗirte ni woni wona diine so tawi kadi ko aada hay ɗum ne kadi wona aada sabu ko ɗum ñemtina ɗum e leƴƴi goɗɗi woodano hanki e hecci hankito men sabu sen ƴeewi adi ni ko konngol sukara wonde are men nde sukara arata tawi ganduɗa diine ene woodi wadde noon nde sukara yaaji e men nde neɗɗo wiyanno hande kay mi yeehi galle kaari en mi ñaami toon ñiire kosami sukara nde ñaaƴiranno ɗum nde e on sahaa sukara miijotanoke waɗede e korka walla ni hokkirede bataji nden geɗe kewɗe no kutorteno ko wona ɗum wawi wonde fof tan ene jogii leñol e nder hoddiɓe meɗen wiyeteɓe jolfuɓe so ɓe jiiɗi yanade leñol men ɓe mbiyata pullo koroye daka ko ñembowo folto en naata eko wona ko meɗen nanuɗen hen geɗe goɗɗe gonga ni ɗum ɗo henna hande wonni ɗo seɓori e nder leñol men he tawa won leƴƴi goɗɗi sa yeehi toon ene tengtina ha ɓurti kono noon hunde nde ko hono ni ñengtorto jokken e wallodirde nde bawɗo fof yo wallu bandum bawɗo fof yo wallu miskino Allah bawɗo wonde fof sabu humtinde kornoɗo nafoore wonde hen nde ko Geno tan andi no foti e won noon no gantu jolirta a ari koye werlaji ne foti ƴeegnede ene wawi yiyede wonɗo tottata neɗɗo nawan kaari on no wawi yirede kono noon baɗirɗo ha yiye e baɗɗo tan mataw yonti wadde ne waɗa no wawri ni ɗum ne kadi ne sirti ndeke firi yaade ha wiya bone waɗi korka ari kadi sukaraji nana paye dow men ɗum ko caɗele alay sago mbawen teskade ɗen ɗon gueɗe en kaali nane wiide wonde ma en kaaloye mudduji ma en kaaloye e wutte julde ma en kaaloye gueɗe kewɗe so tawi gurdam waɗi kono hande ko kaleten sukara korka ballal neɗɗo bonani kono kala kaɗa waɗa waɗirɗum gandal mbaɗira ɗum neɗɗagal mbaɗira ɗum e gundo ko wiyete ko suturo ɗum woni ko nawrata rendo yeeso no hannirtidani eɗen gandi noon hojomaji ɗi hankadi ɗi kuuɓi gila nane mataw ko ha ceerno Abdulwahaabu arta tan tonga hankadi yewtere nde e ɗum noon so tawi won gonɗo ɓoggol tan wawi noddu hade ceerno Abdoul e natude meɗen aɗa wawi nodden to sengo WhatsApp to tawa nodɗa ko tongode ceerno Abdulwahaabu Kande e sikki ala ko ma yimɓe mballodira yimɓe ko ma mballodira sa ƴeewi hande e nder leñol men enen nder leñol men yaade ha wiye sukara korka ko ma hokke wutte mataw kay wutte kam so woodi ko wutte julde foti wiyeede wona wutte sukara korka so na tawno ko ya hokku neɗɗo wutte o yo yeewi wutte o ko heewi eɗen poti wattude hen hakkillaji leñol ene wawi ñembodirde e hoddiɓe mum kono yoyngol suɓo ko ganduɗa ɗum ɗo so waɗama woni hen ko nafoore gueɗe kewɗe hande naatti e meɗen tawa ganduɗa ene hawni sa ƴeewi nden ko wayno haran so ari yimɓe joguino jimɗi dogna bamɗi mbaɗa won gueɗe ɓe mbaadi pulagu mbaadi ko wayno wonɓe Fuuta kono hande hewɓe nanta kono mbiya taje bo ndeke sa woppi ko maɗa abbitima ko goɗɗo tan a ronkaɗo wawde sedde holko woni hen ko yooɗi holko woni hen ko selli
holko woni hen ko ganduɗa ɗum ɗo ko nafata sa ƴeewi nden ene wonno julmu wuuri kono hande heewɓe garata mbima hokkam ndewnilam hokkam ndewnil tawa konngol ngol haali ngol o anda ko ngol firi walla ni omo andi ngol kono o wawani teskade beele ngol ɗo konngol ummi koye ngol ɗo leñol walla koye ngol ɗo leñol ceerno yaya addata jellade ko joote sa ala jeloyoɗa sa ala ñaagoyoɗa kono aɗa jogii ɗemngal ma aɗa jogii diine ma aɗa jogii pinal ma ene yooɗi mbawa huutorade ko jeyɗa ko no haniri ni annene woɓɓe kañumen ne ñemba e maɗa sa ƴeewi geɗe kewɗe ɗe kutorton ɗen hande wonko wone waylade sukaɓe aroɓe ɓe mbawa ni teskade holko ɗum woni min nden hitande to wuuro men ɗo Agnam yereyaɓe sukaɓe ngari pinmi tan mbimi ɓe hande ko julde e joni noon jettiɗo fota wiya baba katande walla dede katande walla kaw min garani ko ndewne wiya ala ha kal noon kam no wiyete pulaar kono ƴeew hewɓe hen ganda wati woni hen doga jaaha namdu yo mawɓe mbiyeɗi min ko julmu wuuri garta kaala on saaha woda ko dokka sa wi neɗɗo kadi woppu laɓiki a hokkanmo leggal goppe ɗum ɗo a hokkanmo ɗo jaggi o anda somi waɗirani hono ni wadde holno mbaɗirtumi enen jokkodiral enɗam tawa koɗo meɗen enen ballodiral tawa koɗo meɗen wona enen tan jeeyi kono ko enen aduna ka ndendi ɗum wadde noon e nder juɓɓudi meɗen gurdam sohlani koɗen mbara hen ɗemgal men sohlani koɗen mbara hen pide men jaggodiren jonnen pewnen hunde nde yarano haniri ndani wadde noon so tawi wayani noon tan ko heewi wonko bonnata ene mbiɗen ni tan yewtere nde koko naywi e o saaha joni kam ko cabboɗen tan ko ceerno Abdoul nde o naati foof tan e ngan sanga o tongani en e hunde nde no hannirta ndani yo taw noon waɗani no Alhaji Ali Ba waɗata ni e wa haala ga tawa kadi lahalde heedi o to banggue heddi ko arwasal wi ari haadi hankkadi ɓe jennama ari ala ɓe jennaga ma raw koɓe noddaɓe tan e ceerno Abdoul noon ma raw o teskaki sanga yewtere nde hawrata koye salsalɓe hewɓe no kuufi bottaji ɗum waɗi wayno lamtoro salen kam jam so tawi gari ɗo so renaki mbaɗata kono wirduji salsalɓe baba mbayanno ndeni jomum jagga yabere nodda ɗum ne wirda wona e helde kine ene ñondi kino e joni noon so renaki so waɗi ɗo ɗemgal ngal laaɓata no feewi en jetti noon dendagal bandiraɓe wawɓe jokkade e yewtere nde hewɓe kadi no ceerno Abdulwahaabu wirata ni ene konga dammuɗe ɗe e banggueji goɗɗi taw woni hen cuwa taw o wemtande hunde nde no yarata ni kono so Geno jaaɓi jaabima ko hen tan gonɗen ma ɓeydo labtude ma mbaɗ hen jewte e ciftinen yimɓeɓe gandinen ɓe gandano ɓe tawa sangaji ɗi so tawi keedi enen fof eɗen mbawa wallodirde hen no hannirta ndani eɗen gandi so tawi lewru ndu maayi so hawre welede Geno ma jewte kewɗe gartide kadi e nder haalirde Agnam he tawa ganduɗa karallagal ngal ene wayno wayanno e Aissata Diallo debbo gendi fuɗɗi bela haalirde Agnam wonen en toon to gendi walla gendije dentuɗe woni leyɗele Amérique eɗen gandi lamtoro Abdoul Sall wonani en toon to gendi Espaañ ko noon kadi ceerno Abbas Malal Abbas nana wonani en toon to gendi Sénégal yantude woɓɓe wallodiroɓe meɗen jewte ɗe ma ɓuur waw yaarude no hannirta ndani ɗum noon tan haalirde Agnam no ceerno Abdulwahaabu wi hanki ni woni tigui koɗo wonno ala ɗo yaano ma en mbaw wallodirde e jewte men diine e eɗen joguino seereɓe men aroɓe ɗe jewtan en wayno ceerno Alassane Kalidou Ka en wayno ganduɗa ceerno Abou Yaya Sine ko nandi hen eɗen mbiya tan yo Geno hokku en hawrude hen bisimilla ceerno Abdoul joni mataw arta tan tonga yewtere nde e gasanga ƴewde waynodirde e bandiraɓe tigi moƴƴi machallah en beltimon feewi yo Geno yooɓe moƴƴere en kadi a jarama jokkongol en jetti musidɗo men Yahya Ka gorko mo Nabba e Siwol
e kankone kadi laabi kam ɗiwo neratami calminali makko faade maɗa e laabi ɗiɗi kewi no fewi o yettamo jarama hande kadi o wawi tellade tufde he o yettamo golle makko joɗɗi peewi o gani yoɓe moƴƴere ɗum noon no mbiɗen ni tan mataw ko ɗo tan mbawaten tongude e ha janggo so weeli Geno janggo noon rogere janggo nde e mbaɗandi ko an lowatande no hannirta ni ɗum noon an ƴewata tigui tigui holko lowanta en janggo waktuji nogas e ɗiɗi tenggude ngu e nder dongre Europe ha waktuji nogas e tati so weeli jomiraɗo joom baɗe bawde janggo ma en gartu jokken golle tawi kadi ko katan leñol addante en hono yewtere kala kadi to yiɗɗo nayorade mo habru en ɗum ɗon mbawen tigui tigui artude hen no hannirta ni e jetti noon Oumou Mamadou Tall kankone kadi nde kalɗen haala wonde haalirde Agnam ene fuɗɗi to golle ɗe kankone kadi o holliti tigui tigui omo yaadi e men e fannu on hannirta ni kadi mo addu hen ballal makko o yettamo o jarama golle makko joɗɗi e peewi yo Geno yoɓe moƴƴere ɗum noon ko noon tan mbatten mataw en mbaydire e reno ngo won musidɗo garnoɗo caggal meɗen ga o mataw o addi haalande makko e so tawi o kankone kadi o heblima tan ma en ƴeew holko haali no hannirta ni ƴeewen hettademo tan seeɗa ƴeewen ko haalata ko kankone kadi no wayi bisimilla ma Guiɗo faami programme won tan nde ara wasata so tawi musel dañama jokkoɗen yaadene jammanu gadden hen jiyanɗe men e yewtere wawde wonde kala ko nafoore mere woni hen kadi ko hunde moƴƴere leñol ngol no fewi beele Allah wat sabuji mbayla mbaadi dañen ñemboɓe no moƴƴi no fewi won wona seeɗa jarama yo Allah yob moƴƴere mi weltima hen no fewi mi rewidima o joɗɗi tabarkal no raɓɓiɗi andi kala ko diwi hewde rufa ni no fuɗɗori ni kam mi yooɗi fewi jaram o jarama no fewi o woni musidɗo nanoɗo nane addi hen yiyande mum wi ko natiri ko farantere kono kadi ma ɓuura kadi heblitade no hannirta ni jokkade men caggal nde andi juɓɓudi gueɗe ɗe no hannirta ni ɗum noon en jetti en jaari renno ngo foof e kuuɓal famadema yettama jarama en calmini ɗon ceerno Sada en mbimo Seydi Kane ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yereyaɓe wonɓe toon to hello WhatsApp haalirde Agnam wonɓe toon to kadi to ganduɗa kadi koto haalirde to wonɓe kadi toon to hello Facebook onon foof on jettama on jarama golle mum joɗi peewi yo Geno rokku en walde jaam katante en calmini sokhna Aminata Siré Bassoum en calmini Aissata Malaw Sy en calmini hono bani meɗen debbo Oumou Mamadou Tall kono kadi en calmini hono famille Sisiɓe e gardugol Saydou Sy mo ganduɗa kanko woni tigui tigui kabruɗo en dental ngal no hannirta ni o jarama golle makko joɗɗi e peewi mi yiɗino wadde toon konngol kono mbiɗonki naade toon o ñagamo yafuya e dental ngal foof en calminiɓe jettiɓe jaariɓe kamɓe kadi eɓe jadanno e men ɗo e sengo WhatsApp golle mabɓe joɗi peewi hanki katante no mbaydirten nde wonko cakkinɗa yimɓe ko fewte no taƴirte e gueɗe mbaɗe noon aɗa wawi artude hen tan hankkadi mbaynorɗa ɗon en mbaydireren ngo ha janggo so weeli Geno a jarama Abdulwahaabu KAN haade gonɗen koye lewru Koorka korɗo so tawi ala ko heddi nangue muti omo yiɗi tajje ana jogui duwaw o waɗata beele baraji makko ɓeydo so tawi o haala duwoto koye ɗemgal arabere o wiyata ko allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu so tawi o wawi haalde ɗum koye ɗemgal Pulaar wiyata ko bisimillahi kordumi ko ngamma Geno ko an gonɗinmi an yeɗimi kumtari yaafomi goofam gadiɗi e batidiɗi on jara arte arabere he katante taw en taƴidirino seeɗa e toon to hello WhatsApp mbiɗa so tawi neɗɗon taƴa allahumma laka suntu no lelorto mbiɗa e so tawi ko arabere nde wiyata ko allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li
ma qaddamtu wa ma akhartu ɗum woni arabere nde e ko noon ceerno Abdoul tigi jaram seydi kan mbeɗa andi bandiraɓe nani paami yo gueɗe yoɓ moƴƴere mbeɗa andi babaɓe salsalɓe kam so saaha o heedi sa renndaki jogori ko fongude walla calita kono ciftorta ɗum ni tawata ko hankkadi ndine ko jiɗɗi ñamde a jaram golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yoɓ moƴƴere ɗum noon bandiraɓe foof jettama jarama on jettama jarama golle mum jooɗi peewi yo gueɗe rokku en walde e jaam en jetti dendagal bandiraɓe kadi yaadunoɓe men toon to e sengo tigi to sengoji ɗi fof sengo whatsapp sengo Facebook e sengo Skype e sengo kadi e haalirde tambinde gueɗe ɗe no hannirta ni on jettama jarama yo gueɗe rokku en walde jaam kadi pinane jaam Kiren pirten Kiren pirten ko yewtere mon yewtere men yewtere yiɓɓe yaadiɓe yewtore ɗo e haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe Kiren pirten ko yewtere yaajinde yewtere nde woppani diine fina tawa yewtere nde woppani ndema woppani ngawa woppani gaynaka e fitiram golle kala yewtere gendiyankoɓe yewtere potal yewtere yaajinde nde ganduɗa kala ɗo hakkille ma yaari koko ɓamtata yewtere nde ina wima bisimilla Kiren pirten waɗanta won ɗum ko musidɗo mon guiɗo mon Abdulwahaabu KAN gorko mo Aanyam yeroyaɓe ɗo e haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe alarba kala e oɗo saaha bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Aanyam ɓamti pulaagu Aanyam yeroyaɓe on bismama e yewtere moɗon wiyetede Kiren pirten mo kala e kala mo fannu mo yaari bisimilla muɗum ɗo e 3w.aanyamtv.com on jettama on jarama e kettugol tigi noon jettama jaram golle men jooɗi peewi ha janggo so weeli Geno